en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men a goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñe windere feeñjay ɓataake jaslari 17 jolal hitande ujunnaje nogas ɓataake men dewle to karallagal weltari tv musidɗo meɗen saydou abouba ɗo yeeso haalirde mon musidɗo mon guiɗo mon sehil mon ñaagotoɗon duwawe yaafuye kala saaha woni sar Abdullaahi Saar ɓatakuji men hannde ko fate dewle sabu so tawi en teskima lowɗele radioji men lowɗele téléji men lowɗele groupeaji men lowɗele nder galleji men pop ko dewle gurdam hakkunde gorko e debbo gurdam men fof so rendi ma wi gurdam hakkunde gorko e debbo nawi so tawi woni nawi tataɓal e nder gurdam men so tawi woni no wona yaɓal so tawi hippiti deftere qur'an allah teddunde nde ma wi elle qur'ana kala woni hen ko histoire annabi Moussa e Farawna nde tawno kamɓe ɓuuri hewde hen porli no fewi enen gurdam men fof so rendi ɓuuri hewde ko gurdam hakkunde gorko e debbo ɗum waɗi noon ko toɓɓere nde ganduɗa moni kala ene foti haalde e mayre moni kala ene foti wasiyade e mayre moni kala ene foti wasiyede e mayre nde tawno dewle ɗe so ɗe peewi no kewɗen wiide e kala saha en peewat so ɗe peewani galleji ɗi peewata en ɓittat en paaɗete ko galleji ɗi jooɗi ko kala en beltatako so dewle ɗe belani ɗe peewani ko jawdi heewi ko foof welata ko gandal heewi ɗon ko foof welata ko almuɓe keewi ɗon ko foof welata ko nonne kadi ko goɗɗum e goɗɗum ala ɗon ko kala welata wona haalis welnata dewgal wona ngalu welnata dewgal wona basal mettinta dewgal wona gandal jogoto dewgal wona human binniyagal wasata jogade dewgal ala ɗo wata dewgal ko nandiral hakkunde debbo e gorko taw goto e maɓɓe kala en jogui yidde mum faade e goɗɗo o ngal nandiral gonowal hakkunde debbo e gorko taw ene wondi e gilli nonne kadi goto kala ne hormi goɗɗo ko wiyete respect gorko omo hormi joom suudu makko hen banggue debbo ne hormi joom galle mum hen banggue goto foof ene rokki goɗɗo respect ɗum woni hurum debbo heɓa hurum mum gorko heɓa hurum mum debbo hormo gorko mum gorko hormo debbo mum taw wonano kewɗe winni tan yo debbo tan hormo gorko mum hormo ɗum suura ɗum tan ala a hormoto mi hormoma cuura kam mi suurma jiiɗa kam mi yinma dokka kam mi defanma dokka kam mi ñantonoma ayi dokka kam mi jibinanma mi nehanma wona gurdam men moƴƴa keeɗa ɗo mi heeda ɗo goto foof anda fodde goɗɗo
goto fof heptina warñede goɗɗo o goto fof heptina caɗele goɗɗo o nden nguuren gurdam moƴƴam. eɗen jaara worɓe tedduɓe fasniɓe dewle wawɓe gilli wuurɓe e nder dewle koɓe daroggal koɓe deftere jangguine mabɓe. eɗen jaara rewɓe wawɓe dewle wuurɓe e dewle suurɓe joom galleji mumen laaɓɓe laaɓtuɓe joguiɓe yidde ay koɓe daroggal eɗen timtido e mabɓe. nde tawno deftere nde jahataɗe jangga nde won deftere nana yeeso ma sa jangguide a wawat, saabu télévision gonɗo yeeso ma ko deftere soit o jangguinma ko boni walla ko moƴƴi. whatsapp ma gonɗo yeeso ma ko deftere soit o jangguinma ko moƴƴi walla ko boni. kala ko mbawɗa jogade ko deftere, sehilima ko deftere, kaldiɗo ma ko deftere, mo keɗotoɗa ko deftere, an hoorema gurdam ma ko deftere. sa jaaɓi andude jikkuji ma bonɗi e moƴƴi tawno goto kala ene jogui jikku bonɗo ene jogui jikku moƴƴo. keptina jikku bonɗo ganda o ko jikku bonɗo jaaɓa haalande ɗum joom galle ma walla joom galle ma jaaɓa haalandema jikku mum bonɗo. ganda jikku ma moƴƴo kalna ɗum joom galle ma walla joom galle ma anda jikku mum moƴƴo haalan ma. ayi ɗo woni hankkadine goto e mon kala famana goɗɗo o mi faamima o saaha aɗa jogui jikku bonɗo ni o wayi. jikku jibidinte ko fulɓe mbiyata ko way kono leeɓol so ittama artat. jikku bonɗo e jikku moƴƴo so tawi a andi ɗum e joom galle ma a andi ɗum e joom suudu ma a hiisi nde tawno anni neɗɗo koma anda mais mo ganduɗa a hiisi ɗum noon ko juuɗe ɗiɗi coɗɗi tan laaɓa ballodiren e dewle men. eɗen jetta mawɓe wonɓe e galleji kami sehilaɓe guiƴiraɓe yaadiɓe walloɓe oɗo gorko wuurde e dewgal mum ha wawa hebde hen ko yiɗi hebde hen ko, guilay conseil aji mumen, guilay jaɓɓumen moƴƴe, guilay duuso mumen e ngal ɗo dewgal. eɗen jaara musidɓe hewɓe nayeɓe ha e tokosɓe fayodinɓe sehilaɓe laaɓɓe laaɓtuɓe wasitoɓe sehilaɓe mumen e dewli mumen taw koye moƴƴere. eɗen jertina eɗen mbasiyo kadi ɓen yahoɓe koyɗe bonɗe ne morta e dewle janane yo Allah ittanɓe oɗon sifa watta ɓe sifa moƴƴo beele ɓe jokto koyɗe moƴƴe e guite moƴƴe e ɓerɗe moƴƴe faade dewle janane. tinnoɗen hen no moƴƴi de tawno holɗum fulɓe mbi jaloɓe fowruɓe koye mabɓe barowo fowru ndu yaltata. sa woni gorko desɗo walla a woni debbo desaɗo jalanoɓe mane poɓɓanma ɓe jam fotoɗoma o an gorko walla an debbo koye mabɓe yaltata tawno bone iwataɗo woɗɗi iwata tan koto ɓatti. ɗum waɗi noon ne moƴƴi pular mo kalte no teskoɗen mo beele mbawen wurdudemo ganden so en gurdimo tan en pewat. enen guddiɗo hen ɓataake garande en ɓata kujiɗi ɓe nandude seeɗa. neɗɗo so ronki dogde koyɗe jaam o dogata ko koyɗe bonde, so ronki dogde koyɗe jaam e dewle o dogata ko koyɗe bonde. so hutorima dabare e fétiche ngam bonnude dewgal janagal o ƴeɓtata ko peeje bonɗe ngam yidde halkude ngal dewgal taw anda Allah woni koye halkudemo. oɗo hen debbo joom galle makko ɗanniyanke, joom galle makko resimo woni ɗanniyanke. gorko so ɗannima waɗata ko hitande fawde arta, hitande fawde arta. debbo noon alhamdulillah jibini sukaɓe ɗiɗo, sukaɓe ɗiɗo ɓe kala koɓe worɓe. caggal ɗum noon wo jottima dumuno juɗɗo o jibinani omo jokki safrade.
o yehi noon o waɗoyi échoji makko wiyama omo jogui ko wiyete fibron e nder reedu makko tokos. so yiɗi noon o wawi wadde opére ɗum itte. o haalni ɗum joom galle o, on wi o sabbo haadi oɗo saaha joni, saabu eɗen gandi fibron e kyste so woni reedu jomum saaha wayata kono cowiɗo ni, jiya enɗi jomum tiira, reedu jomum wutto, jomum daña nausée wona sirɗiɗo wayano ƴeefaɗo ɓernde ni. kyste walla fibron ne wayi noon ko kette ñaw gonoɗo e reedu. ni woni rafi o ne ɓeydo e makko. gorko o noon nden hitande sowni artani, firti ko waɗi duuɓi ɗiɗi artani. e nden nden yolde rafi o ɓeydima, saaha omo tuuta, saaha omo sirƴa, omo jogui nganumo no feewi rafi o, kono gorko yiɗi ko heɓade beele safram. musidɓe tedduɓe, waɗi saaha goto o tinani ha joom galle makko noddimo, wimo kaari ande a janfimamami. o wi ko woni? o wi e nder galle men he hewɓe hen cettima hanki e téléphone wonde ka cowiɗo aɗa yaray lebbi 5. ɗum o wayno junnitaɗo ni. o holbiɗoma noon, o wi mi yimɓe galle ɓe mbi, o wi ala jimmi ko mbiyami ko kaari wima noon joni joni, walla an kuppa biyema gara joni so tawi komi cowiɗo ganda walla ala. haala mawni ha mawni wuuro ko cowiɗo. haala mawni ha mawni e wuuro. o wi gorko an ganda mi sellani, aɗani ko rafi gondumi, teni kadi yimɓe kaala jaɓa. gorko abbitima e yimɓe kala. musidɓe tedduɓe, dewgal mabɓe ne welno, ene nandirino herƴi. gorko kuppi téléphone waɗimo bloqué ko joli ko. aɗa andi hannde worɓe hewɓe ne goodi so dugde rewɓe tan mbaɗa bloqué, walla rewɓe mbaɗa bloqué. est ce que aduna dugdani ɗo e téléphone bolokina ɗum debbo ma, bolokina debbo ma, walla bolokina gorko ma. ko ɗum firti? ko an tinata walla ko an lebtoto? holko ɗum firtata? firtani haydara. o bolokini debbo. debbo ronki dañde jaam e nder galle mo resa o. musidɓe tedduɓe, debbo wi noddi yummum, noddi bammum, noddi kawmum, ɓe gariɗon e galle he. o wi yummum joom gallam nani ene wuuri mayani, bammakko nani ene wuuri mayani, baniken rewɓe nani, minen pop yomin gar min mbaɗa délégation min jaa ha hôpital, mi waɗa échographie ɓe ƴeewami. yimɓe galle ɓen cali. o wi ala ko fenade ɗo laaɓat tan, walla mi addoya police, walla mi adda gendarme. sabu ko tuumede ko waɗani. nde ɓen keeɓi haaɗi ko jogorɗo addoyde police, ɓe cuɓi ɗon hoolaɓe ɗiɗo jeehi jaade jinna makko e kanko. ɓe jeehi ɓe mbaɗimo lapsugo, ɓe tawi o wondani e reedu, o wondi koye ñaw biyeteɗo kyste walla mbiyen fibron. ɓe noddi gorko o kaltani ɗum. gorko o noddimo tawi kanko no bloquini debbo. gorko rewe sehilaɓe noddi o sali ƴettude. ha ɗo ɗo jaraten omo sali ƴettude gorko o. musidɓe tedduɓe, omon heeɓi galle bammakko. ha ɗo ɗo jaraten kanko jeeyi ɓattake o, omon heeɓi galle bammakko mo jooɗi. musidɓe tedduɓe, mboɗɗamini hay so tawi joom suudu maɗa fergitima caggal maɗa, yimɓe woɗɓe haalnima, a haalni joom wima ala, ko woni yeeso daɗani guite, muño ndeeƴa, holko lawotoɗa hen ha janggo e jaam nimsa kersa, jinnama nimsa kersa. hande galle mabɓe fof hersi, aduna fof, wuuro ngo fof andi koɓe fenoɓe, wuuro ngo fof andi koɓe femɓe.
wuro ngo fof andi koɓe takkuɓemo te takkude neɗɗo ko bone sabu Allah wiye Qur'anil Karim inna ba'da zanna ismun goppen tumde yimɓeɓe goppen sikkira yimɓe sabu bakkodinde moƴƴani bakkat ene halka neɗɗo ha suma ɗum jeygue tene kadi rewa kadi ha nannuma kaso e nder oɗo aduna mo gonɗen taw hollum yidde hoynude neɗɗo e dewgal mum neɗɗo waɗa ko weeli e dewgal mantetake waɗa ko feewi e dewgal yettetake kono so tatima tan yenne e dewgal neɗɗo wona bagi danejo neɗɗo ko multicouleur ko Allah tagi neɗɗo hay goto min fewani ni le parfait hay goto min fewani khuliqal insan min ajal ko Allah tagi en kono Allah timminani en ni gorko o ni debbo o so gorko wiyamni wiya debbo timmani hay gorko timmani ala timmuɗo eɗen pop eɗen goofa Allah koye erreraji gonɗen holko saabi ñalleten ko suɓade eɗen cunno eɗen kiña elle hiñoɓe tenɗi e hoore no hiñoɓe bone ni kiña gurdam yimɓe kiña gurdam ese kiña gurdam nawle kiña gurdam koddiɗoma aɗa hiña beela ɗiya hen ko fewani kiña téléphone ha jiya hen ko fewani jibinanma bone donka deeji ko kiñata ko so tawi woni a hiñi a tawi toon holko nafanma sa tawani toon holko bonnantuma alay sago yimɓeɓe ɓe ganda gurdam eɗe payɗum debbo nana galle mum kanko rokki en ɓatake o mona galle maɓe en cuwa rokkudema hay conseil goto saabu min mi yaadani e gorko baɗo ni mi yaadani e ma sabu Allah haaldi koye haqille ko haqqille resata sabu so haqille ngakki pop ngakkat so haqille ngakki terɗe ngakkat so haqille ngakki gurdam ma ngakkat so haqille ngakki a ngakkat ndaron ñalawma hannde o jamma beɗɗo hen o kirsuɗo bamum to nokku biyeteɗo Sinthiou somi jumani tawi nder falde en tawi nder Sandia e nder département Mbour ɗum ko jamma beɗɗo o holko saabi ɗum sabu ngakkude haqille hirsi bamum sabu ngaqille haqille ndeke firti ko neɗɗo kutortoɗo ndiɗo hen no mbaɗi ko tawaɗo haqille wonko fotani wonde neɗɗo wonko fotani jabde ɓatake goɗɗo jaraten ko gorko jaƴƴo ganduɗo joom suudu mum sabu eɗen kewi wiide neɗɗo yo andu joom suudu mum wonko wiyete joom suudu ma waɗi jedda hay so waɗi jedda sabu andudema joom suudu maɗa wonko wiyete joom galle ma waɗi jedda sabu andudema joom galle ma wonko wiyete ɓiye waɗi jedda sabu andudema ɓiye taw wona jingandema ɓiye wonko wiyete ɓiye waɗi jedda ayi wona jingande ɓiye ko andudema ɓiye watta ɗum wonko ɓiyete ɓiye waɗani jedda gandam wawi wadde ko ɓuuri ɗum fof ko andude janggo joom galle ma janggo joom suudu ma janggo ɓiye beele janggo so wiye waɗi mbiya aha wawi wadde ko ɓuuri ɗum walla mbiya ala kaari wawa wadde ɗum so waɗi ko bannaɗo ƴeewa noon bannuɗomo holko fanditi hen ɗe gueɗe fof ne gooda neɗɗo ne wawne saabu hande drogue ne woodi mandilinde neɗɗo ne woodi haɓɓude neɗɗo ne woodi wencide haqqille neɗɗo ne woodi funtude neɗɗo ne woodi funtude neɗɗo daha ɓerɗe ha keeɓa plaisir mum ha mbaramo ne woodi en jogui woni yimɓe soɓe takkima sarama sa haalniɓe won konngudi belɗi ɓe ndeeƴa ha ɓooya tan ɓe maaya mes ɗum ko ɓernde wayi noon ɓernde ne dahe ɓernde ne hone no ruggoji hanki nayi ni ko noon ɓernde ne ruggire noon nawe ha an joom galle joɗɗa taw ɓernde joom suudu ma ala ɗo ni koko yeehi debbo ne ɓernde gorko ma ne dahe nawe debbo goɗɗo nawa ɗum omono jooɗi sarama son lelima o faalakama o mematama omon rumti kono o miijoto goɗɗo ko on dahi ɓernde nde ɗum noon ene moƴƴi goto e men kala anda joom suudu mum goto e men kala anda joom galle mum so en garte oɗo hen no ɓataki mbiɗa eɗen jaara oɗo hen no gorko saabu holɗum famde joom suudu mum wona hunde wemde ɓata ko ɗiɗi mi nandude oɗo hen no debbo moƴƴo gonɗo e dewgal mum jaɓɗo resede keptinaɗo e ngoɗo hen no wuuro heptinira moƴƴere ene woni e dewgal mum ene wallodira e joom galle mum ɗanniyanke teni kadi e nder ɓernde mum kañum ko ala gaño
kono ko kewɗen wiide ko mbiɗen jaloɓe fowruɓe koye maɓɓe de barowo fowru ndu yaltata wiyoɓe ma ne yooɗi ɓe jaɓɓal ma ne yooɗi ɓe aɗa yontaɓe aɗa wawi haalde ɓe naggam ɓe barowo mo koye maɓɓe yaltata barɗo Thomas Sankara o yalti koye foɓɓanannoɓe mo ɓe on nanani barowo ma o yaltata koye ɓe foɓɓoɓe ɓe firti ko jaloɓe fowru ɓe koye maɓɓe yaltata barowo fowru ndu ɗum alay sago ganden ɗum omo yaɓɓa omo yaha omo arta ndeko omo fewjane ɓe ubbi ala ko gasi ɓe jeeyi cakkaji maɓɓe ɓe gollima ala ko gasi ɓe cimmi dow ɓe cariɗes ɓe mbaɗi ala ko gasi debbo ko woni dow mum kone ɓeydo tinani matani subaka goto ha addana ɗon gendarme ɓe saabu holko wiya o woni reedu o yeehi o bonni reedu ndu saabu eɗen gandi hande e nder leydi Sénégal avortement koko haɗa sa bonni reedu so tinama ko duuɓi sappo kaso gandon ɗum noon eɗen mbasiyoɗo hen sukaɓe rewɓe tokosɓe élevaɓe ɓe gona élevaɓe gandon kala bonnude reedu so tinama duuɓi sappo ɗi a fiyat ɗum e kaso sa jibini a wari ɓiɗɗo o duuɓi sappo a fiyat ɗum e kaso gandon ɗum onon yumiraɓe gandon ɗum ndentinon ɗum ɓiɓɓe moon mi yaadani e bonnowo reedu suure mi yaadani hande mi yaadani janggo neɗɗo so bonni reedu yo suurte nangue dumɓe rewne lawol goɗɗo huula kala gonɗo e galleji hen andi kaari ko reedu bonni reedu yimɓe ndeeƴi ken naafigeji enen foof anduɓe ɗum ɓe ganda enen foof janggo Allah ne jogui men lawol teno laamu ne jogui men lawol ko enen laɓɓinta koye men guila e aduna ko enen guppata koye men guila e aduna mbasen tunwinde galleji men mbasen tunwinde koye men heewi hande galleji galle nangowo million par ñalawma kono ɓe karata ten million o gasa aɓe keyɗi aɓe gañodiri firti galle o ko tunwoɗo ko ɓawluɗo galleji ɗi gonti galleji soɓe sukaɓe worɓe nannata ko rewɓe ne gonda e mumen sukaɓe rewɓe gadda worɓe ne gonda e mumen sukaɓe rewɓe ƴetta deedi bonna galleji keewa haasideji keewa naafigueji keewa bonande ɗi mbaɗa soɓe galle so wayino motel wontata ko soɓe so wonti soɓe o ɓawlat so ɓiɓɓe mabɓe ɗannima dañata soɓe jeeyiɓe dañata soɓe gone galle he ɓe ñifat ɓe nuskat hay gando feeñata e galle he aɓe daña ñande kala kono tayat ɗum galleji min ɗi ɓuuri rewde hande ko galleji soɓe hande hay motel ɓuuri ɗi laabde par ce que motel diida tan ko diidira ko ni galleji min ɗiɗi diidira ko ni kono hande ɓuuri rewde wonti soɓe wonti galleji soɓe nene hajata baaba hajata sukaɓe ko jiiɗi fof mbaɗa ɗum yo nattu kalaten koɗo hen badira debbo tinani matani ene weltine wone galle mum e dewgal mum joom galle mum ko ɗanniyanke ha gendarme ɓe daaji koyɗe mum tene won jaaɗo kalmi siimo wimo o bonni reedu nde ɓen gari jiimo nde ko adi fof gendarme ɓe kaawa saabu cikkanno ko suka debbo tokos tawi ko mawɗo kono ɓayde ɓen gari alay sago mbaɗa golle mumen nawimo haata docteur biyanoɗo ko kañum bonni reedu o on wi wayri yiide oɗo ko andano foti duuɓe kiitale ɓe jeehi wuuro mango wango kaɓirɗe cellude to banggue hôpital ɓe ƴeewimo ɓe tawi o meeɗa bonnude te no meeɗani hay wondiri ɗe dumunnaji kal ronka andede baɗɗo ngal baɗal kono nde tawno Allah ene feññina hunde hande joomum ñife wuuro ngo ronki dañde martaba ɗo Allah ronka dañde martaba to yimɓe andire kadi ko penowo andire ko jiɗɗo fusde dewle musidɓe tedduɓe Allah laɓɓini oɗo hen debbo e ballal joom galle makko e seedan fagal mum ene andi joom suuru mum wattaɗe e gueɗe ɗum woni mbiɗen gorko yo andu joom suuru mum debbo yo andu joom galle mum wonko wiyete joom galle ma waɗi aɗa wawi yeddude ha mema leydi ha jiira yettere ma wonko wiyete joom suuru ma waɗi aɗa wawi yeddude ha mema leydi ha jiira yitere ma ɗeɗo hen gueɗe kala ko gueɗe poɗɗe wattede haqqille musidɓe tedduɓe
eɗen joguiɗo hen ɓatake tataɓo ko fati e banggue kiram bonnuɗam ngal ɗo hen dewgal ha debbo goɗɗo mo hiranno naati ɗon kanko o yeehi o yalti galle o kono noon en kaala ɗo ha saaha goɗɗo so jomiraɗo hoddiri so yente welede Allah subhanahu wa taala. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede so feri feeñe windere feeñje e ɓatake dewle musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñallanen tokkara lagal to ko musidɗo men Saydou Aboubakar jiɗi hebde yewtere nde ene wawi yadta YouTube tappa weltare ɓiɓɓe fulɓe TV ma heeɓi yewtere kalne jiɗɗa yo en gone jaam.